weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni ha to galle ceerno amadou tijane alpha mama siley ba to ka haydi ha to galle ceerno habous diallo to kidira ko on takkusan juula ha to galle ceerno ahmadou tijane mamadou saïdi ba to madina gounase ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie ko alkamisa hanki kikiɗe fonno wonde wirwirde suka debbo biyetnoɗo fatimata ba tawanoɗo ne wara to leegal dar naima e saaha kay ɓe gonno e heblude goski ki to morgo juma ceerno bamba tawama tigui e goski he kelande e ɓortanɗe gagnanɗe kewɗe no fewi ɗum tawa kadi ɗen gueɗe taw jangtano ko e nder tigui rapport autopsie baɗanoɗo ɗum saabi noon goski ki nawtama toon to morgo hôpital national mo Nouakchott to leydi Sénégal député biyeteɗo Cheikh Bara Mbaye Cheikh Bara Ndiaye o holliri tigui wonde ko o holliri e saaha kay wonno invité jande Walfa TV wonde kay ko kanko firtoto kono ko haalno kay wonande jiidugal pottitgol hakkude Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi wondude e Amadou Ba menoɗo wonde hoto jagode leydi ndi nden jonde waɗi e suuɗe o holliri on kabaru ko kanko firtoto kono on kabaru firtota ko to leydi Mali laamu leydi Mali felliti ƴettude feere mawde no fewi nden feere noon ko gam yidde doftude remoɓe ha tengti remoɓe maaro nder leydi he so sotude dendagal stock maaro rema ko nder leydi he kala laamu ngu sotta caggal ɗum yeyata cogguji tawi ko kakiɗiɗi faade ɓesgu leydi ndi to leydi Togo Foroña Simbe ko gardiɗo leydi ndi o bismima kamisa hanki o jaɓɓima jaagogal leydi France kalfinaɗo ko fate gueɗe caggalide jokkodiral leyɗele duuɓi sappo joni noon ko min hay ministre gotol fraysinajo yettaki toon to leydi Togo to leydi Côte d'Ivoire rewɓe ɗiɗo taw ko rewɓe sowiɓe jeeyaɓe landa witeka AP landa witeka PPACI ko landa Laurent Gbagbo rewɓe ɗiɗo nangganoɓe guila octobre 2025 tawi ko rewɓe sowinoɓe ɓe goppitama ñalawma hanki o to leydi Tchad Mahamadou Idrissa Déby ko hoorejo leydi Tchad mo tawe jillu makko toon to Alger lamorgo leydi Algérie to leydi Afrique du Sud toon ko gardiɗo police woni chef de police numéro 1 de la police kañum tigui itta haalaɓe o yowa e golle makko caggal kayde o tawa tigui juuɗe makko ne modde e mbuñaari habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to Moyen-Orient jen ha to leydi Turquie bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78
11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde woni aljuma nogas nayi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosojo ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardede kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon ɓoyata julde taske noon to haalama hakkillaji foof keeda kay ko fati e koltu ko fati noon dendagal koltu kay ko fati koltu warɓe guila e wutteji mawɗi ɗi 3 pièces ha ko fati sabdoruji jettiɗi e demi saison ngaji kala wona basin noon wona 6% kala hen kay ko cohluɗa gam yidde ñantade kay e faddude nde ɗo julde fayade jokkodirta koye madame Mbaye Koutira jokkodirta koye Amadou Makam Mbaye Koutira noon omo tawe nder jeere 5e tawa koto avenue biteɗo marché Gambi waɗɗani kay nokkuto matlaji e to tappiji jeeteɗo so tawi ari ha yettima ɗon hay sinno ko muumo walla gumɗo sa wi ɗum holto atelier Makam Mbaye Koutira ma adde nangga jungo ma adduma ha to atelier Makam Mbaye Koutira wonande kadi dendagal ɓen wonɓe nder leydi he wonɓe nder Nouakchott ha nder leydi ha e caggal leydi ko fate yeytoɓe en gros kadi kala ko cohluɗa kay so tawi a jokkodiri e Makam Mbaye Koutira ma heeb ko jiɗɗa ko hano hannirta ni kadi ne teska cumci makko kay kala coɗɗo cumci makko ne yeyta so tawi kay a fawi nokkur ma ɗon e ɗon kewɗa ko yeede hano hannirta ni ɗum noon dendagal jiɗɗo wadde commande mum kadi jokkodirta koye makko ko Makam Mbaye Koutira wonande kadi tawateɓe caggal leydi ɗanniyankoɓe kala kay jiɗɗo ñortanede so tawi kay a jokkodiri e Amadou Mbaye a neldimo natal maɗa haalinima hol couleur basin jiɗɗa ma wondare natal ma o hollema tigui wol ñotol pongol yadude ma e o ƴetta tigui o ñotan ma ha cikkama to ko ƴettuɗo mesure ma hano hannirta ni ha joni habaruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie pudde kettotɗen to leydi Mauritanie noon sagataɓe kay jeeyaɓe e catala bitegal IRA e sagataɓe jeeyaɓe e catala mouvement biteɗo Kevana eɓe mouvement kay witeɓe ne touche pas ma nationalité kamɓe noon tawi ko tawateɓe toon to Belgique ɓe mbawi tigui wadde diño mabɓe kay e moɓodiral mabɓe alkamisa hanki o yeeso ambassade mo leydi Mauritanie toon to Bruxelles eɓe kolliri kay mette mabɓe e nanggugol kay ɗiɗo député ji ɗiɗi nangaɓe ne coka kay tawi tigui ɓe cukkirano ɓe nanguiraɓe cukkirano noon ko sababu kay ñingde hoorejo leydi ndi e laamu mum ɗina député ji ɗiɗi noon goni biteɗo Mariam Cheikh Dia e député goɗɗo ne wiye Gammu Assoura wondude kadi e ɓi Mariam Cheikh Dieng kañum Mariam Cheikh Dieng nde nangate nde omo nanguida e ɓi ko seppoɓe ɓe noon ɓe gaari koɓe gaddude kay nate ɗiɗo député ji ɗiɗi hondude kadi eɓe gaddi kadi e natala oɗo suka debbo biyeteneɗo Fatimata Hammadi Ba suka debbo kay tawanoɗo jitanoɗo tigui wondani wonki mum ñande jamma aljuma ne wiyata asetto legal darnayima e nder Nouakchott wondude nate noon tawi ko nate yoga e yimɓe kay jeeyaɓe IRA tawi ko nangaɓe ne cokka e nder kasoji leydi Mauritanie ɓe erima laamu ngu noon e nder seppoɓe erima laamu ngu noon nde woppita dendagal ɓe nangaɓe tawi ko nanguiraɓe dawrugol walla nanguiraɓe gañgañalle nde goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade
e ndera on tawi kadi e ndera on répression noon ɓe kolliri kadi nde laamu ngu kadi darto kay ko faade cafrugola ɓen gañiɓe e ndera seppoji cakkitnoɗo wadde e ndera leydi he e ndera ɗin répression noon gardiɗo mouvement kevana gardiɗo ɗum o gardiɗo on mouvement noon o barmino hen barmanɗe musde no fewi onama caggal leydi kay e mbadi évacuation tawi koye mbadi safro wiyeɗen omo wiye Yakuba Wula Lemrabata ɓe erima noon dendagal Mauritanie naɓe kay nden dendata kañumen kala dardo gona neɗɗo goto kay ɓe darawa kay haɓade laamu Mohamed Cheikh Ghazouani saabu e wiide mabɓe nguɗo laamu kay ko laamu heedago ko laamu leñogago ɓe daro kay nde Mauritanie kay heɓtata hoore mum hano hannirta ni yimɓe kala leydi ndi kala moni foof wawa tigui hebde haqqe mum hano hannirta ni e ndera leydi he ha joni khabruji men demgal pular to leydi Mauritanie ha joni keɗoɗen suka debbo bietnoɗo Fatimata Ba ko suka debbo mo duuɓi 33 tawnoɗo kay wondani e wonki mum to legal darnayim gila jamma altema ene wiyata aseta ɓennuɗo o waɗanoma noon autopsie noon waɗanoma e goski makko caggal ɗum noon koreji ɗi e bandiraɓe kala ƴettino goski kay nawino ɗum to morgo juma Ceerno Bamba to legal Arvata Sidou Noura ɗum ko kikiɗe alkamisa hanki o nogas e tati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko kikiɗe hanki o noon ɓe jinno wirnudemo yimɓe hewɓe noon notinoma hen kay yidde 12 demo kay ha o wire e saaha noon goski ki wonno tigui e heblede nde saaha kay nde ɓe lortata goski ko ɗon tigui lortoɓe ɓe teskima tigui gagnande e kelande kewɗe no fewi e gartande e ɓandu makko e ko wayno tigui ɓe teskima tigui helande mawde e hoore he ɓe teskima kadi wonde tigui terɗe waɗi juuɗe makko kay e gueɗe baɗe noon ɓe teskima ne heeli wondude kadi dande nde ɓe kolli kadi dande nde koko heeli wondude e gagnande kewɗe goɗɗe ɗum noon e tengtina tana wonde kay ko torlaɗo o waɗa violé caggal ɗum o wara ɓe ɗum noon ɓe kolliri noon kadi ɗeɗo gueɗe kala tigui ala e nder rapport mo autopsie yaltini o ko ɗum saabi noon ɓe kayiti wirdemo kikiɗe hanki o goski nawtama to morgue hôpital national mo nakcoda koreji noon e bandiraɓe tawtornoɓe kala ɓe erima kay ande autopsie labɗo kay labtuɗo waɗete hen enquête jaɗɗo waɗete hen ɓe mbaɗi noon jinnaɓe koreji kala ɓe mbaɗi saisi procureur de la république nde près du tribunal mo Nouakchott Nord ɓe kolliri noon ɓe kolliri kay wonde kay ala ɓe kolliri kay wonde ɓe jiiɗi koko laaɓi kay ekkiɗo goski e ɗeɗo gueɗe tawaɗe ekkiɗo goski kay tawi kay ɗum ala e nder rapport mo autopsie goski noon mbiɗen ruttinama to morgue hôpital national mo Nouakchott ko kikiɗe hanki o fonno wirede kono noon ɗum haytini ko fati ndeɗon wirwirde ha joni habaruji men demgal pular sen nummima to gendi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal policier ji gollotoɓe to commissariat spécial ɓe Kidira ɓe teɓima ñande nogas ɓe teɓinoma ñande nogas lewru avril gonɗen ɗo sagata gorko goto dartunoɗo kay wadde trafic carburant o ittanno noon ko carburant to Kidira e nder leydi Sénégal o yeeya ɗum toon to Keñeba ne tawe nder leydi Mali o tawarama noon 56 bidon tawi ko bidon kala ko litre ji nogas carburant e ɗum hawra 1,320 litre tawi ko gasoil o sodata gasoil on ko ɗon to Kidira kala litre o soda ɗum ko 680 francs o nawta ɗum e nder leydi Mali so tawi o tacci oto banggue litre kala o yeyata ɗum ko 750 francs CFA nden garda nangama noon garda wi makko hibbi ko ɗon tigui ɓe mbaɗimo déféré alkamisa hanki o nogas e tati lewru avril yesso parquet mo Tambacounda ha joni habaruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen o CRTIS ko catala dadiɓe haɓade ko fate kala ko fate drogue e fraude nder leydi he e nder leydi Sénégal ɓe teɓima drogue kewɗo no fewi mo hinde chanvre indien e nder ɗiɗo région ngaji ɗiɗi woni région de Fadiga e to région de Kaolack ɓe teɓima noon 87 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɗum koye nder région de Fadiga drogue o noon nanga ko sara wuuro witego Kera Yoro Dioba e nder falde Sokona ko sagataɓe tati noon mbaɗanno convoyé oɗon drogue nden ɓe ceedima walla ɓe tini tigui ɓe paayi police ji dariɓe nana gaara e mabɓe ko ɗon tigui ɓe keeɓi fattange dogde ɓe goppi kuliji mabɓe
capanɗe tati ɗin koliji tati noon ko capanɗe jeetati e jeenayi kilo mo drogue mo hinde chanvre indien enquête ɗaɗa jokki hen beele sagataɓe tato ɓe kay wannoɓe convoyé on drogue ne mbawa yitede so tawi koto région de Kaolack toon ko sappo e jeenayi kilo drogue ko kañum tigui woni ɓe brigade ɓe hinde BRS woni brigade de recherche de brigade de recherche teeɓi toon ɓe jiiti on drogue noon ɓe teeɓima hen kadi sagata gorko goto e nder département mo Nioro de Rip e wondude wonnoɓe on sagat noon wonno koye dow moto mum moto makko kay o nanga ko hakkude wuuro wiyetego Karanga e to wiyete Dramé Escala drogue o noon drogue o e moto o kala BRS waɗi ɗum saisi kanko o mona tigui soka e mbadi garde à vue losgoji noon e mbadi garde à vue kay losgoji nana jokki tigui nana jokki hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Amadou Ba ko mennoɗo wonde hoore jagorɗe leydi Sénégal e saaha laamu Macky Sall ko neɗɗo dawrugol gardiɗo landa witeka nouvelle gardiɗo landa witeka tigui era ko kay koye mbiriji kadi ɗaftodirnoɓe lefol laamu ko ɗaftodirnoɗe e Bassirou Diomaye Faye e sumgoji hooreji leydi ɓennuɗoɗe wiyanoma noon wonde kay ko ɓoyani ko o arino to galle laamorgo to Dakar ɗo o joddima e tigui o yewtidi ko heewi noon e Bassirou Diomaye Faye gardiɗo leydi ndi tawi koye suuɗeru woni tigui ko wiyete rencontre discrète nden ɗum noon waɗino tigui jeddi kewdi no feewi e wiyede kay wonde on kabaru wodani saktuno kabaru o noon ko député biteɗo Cheikh Bara Ndiaye noon o wi tigui Cheikh Bara Ndiaye noon wi tigui wiyede wona gonga haɗata gonga wonde gonga o wi kay o wodiri kadi deftere Qur'anul Karim wonde kay ko kanko firtoto kono oɗo kabaru mo haali kabaru o firtotako o wi je le jure sur le Saint Coran o haali ɗum noon ko alkamisa hanki o e nder jayde Walfa TV Cheikh Bara Ndiaye noon haɗani ɗon tan o wi kay wonde kebugal mawgal kay waɗinoma e dow suturu ko fati e ngal ɗon pottigal holiri ɗon dispositif noon ƴettanoma tawi ko non officiel toppitade kay no ɓe ƴettiroyi on Amadou Ba ha to galle mum o adde ha to galle lamorgo tawi koye dow sutura o wi noon wonde kay o wi yidde Bassirou Diomaye Faye kay oɗo saaha joni ko hebde Amadou ko caggal ko hebde kay ko Mimi Touré donc no hebde kay ko yidde fottude Amadou Ba kay ha oɗo saaha joni ha wawa tawtude ɓe tigui coalition o haɗani ɗon tan laamu ngu kay o wi kay wonde kay o liri kay wonde oɗo saaha joni kay yidde laamu ngu ko Amadou Ba kay beele ne tawtoyaɓe wawa tigui tawtude ko fati tigui oɗon coalition tawi ko coalition Diomaye président ko ɗum to liri on kabaru kay kabaru firtotako kanko firtoto kono on kabaru firtotako ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen tiktokeuse suka debbo tiktokeuse dowluɗo no fewi nder leydi Sénégal dillowo e TikTok biteɗo Ndeya Boté ko Ndeya Boté woni inde makko e hello makko TikTok nanganoɗo kay tawi o nanguira noon ko dirtinde e dirkude haalis kewɗo no fewi tawi ko haalis tontina mo sewi mi dendinta on haalis noon ko herɗo no fewi saabu 42 millions tawi ko franc CFA caggal nde o nanga noon yimɓe makko hewɓe no fewi yimɓe makko e yaadiɓe makko kay kolliri metti mumen no fewi nangagol ngol kañumen kala moni foof duñi junggo mum poos woddi ko yaltini kay ɓe mbaɗnima ko wiyete cagnotte on cagnotte ɗon ko yidde rendinde haaɓe keeɓa ɗeɗon koppereje kay ɗe o wiya o dirtini ɓe mbawa tottirde ɗen koppereje beele omo yalta kay boowal o foofa kenala lakkitare nde ɓen noon yiɗɓe makko e yaadiɓe makko caggal nde ɓe udditi cagnotte o teskama jamma goto ɓe mbawi rendinde fodde million ngaji nogas tawi ko franc CFA ene wayno kay ɓe mbawi rendinde ko manqui seeɗa feccere oɗon haalis yidde mabɓe noon ko oɗo haalis puɗɗiɗo rendinede woni ɗiɗo million ngaji nogas to nawde kay joƴƴinede to police beele police to nanga to beele omo wawa woppitede hay sinno koye mbadi liberté provisoire ha kedde kalis ɗe mbawa rendinede ha joni ko leydi Sénégal keddonen Ismaïla Madior Fall ko ancien ministre de la justice mo leydi Sénégal e saaha laamu Macky Sall ɓiɗiɗo oɗo saaha kala e juuɗe justice mo leydi Sénégal oɗo saaha kala kanko Ismaïla Madior Fall noon o ɓeydi tekkinde ko fate défense makko woni tigui avocat ji makko ɓeydi tigui simbinde avocat ji makko e oɗo saaha joni o balli kay ko gonnoɗo avocat men
cenno do wonde avocat Ousmane Sonko tawi kadi ko avocat dowludo no feewi on woni biteɗo maître Siré Clédor Ly o ɓayidi ɗum tigi e oɗo saha joni club défense makko ine tawe noon e fedde kay avocat ji makko ene tawe hen biteɗo kanko Ismaïla Madior Fall ene tawe défense makko woni tigi avocat ji makko hono biteɗo maître Mbaye Gueye wondude e maître Amadou Sala wondude e maître Charles Briguinière e wondude e maître Hamida Ndiaye e wodɓe ɓeɗo kala ko avocat ji makko haɗani noon o ballima oɗo biteɗo maître Siré Clédor tigi Ly o wawi tigi ɓeydude e sembinde gam sembinde ko fati e défense makko ha joni ko leydi Sénégal keddonen aljuma hanki jamma walla mbiyana tag aljuma sanga 1h sanga 0h 15 minutes walla 0h 10 minutes teskama tigi ko accident waɗi e dow lawol jawgol joɓetengol woni route à péage ko camion noon remorque woni tigi ko wiyete gros porteur kañum yani e dow autoroute o à péage tawi ko axe ummade Mbour faade Dakar tolno wuro witego Ngekoko sara usine karoje taw ko usine biteɗo Twi Ford ko ɗon tigi woni to tolno on usine ko ɗon tigi woni to camion tigi remorqueur o waɗi accident on saabima embouteillage mawɗo no feewi lawol ngol uddima no feewi otoji kewɗi kay donc kino yaade hano hannirta ni tawi koye dow lawol ɗum saabima noon konin koɓe faabo kay mbawi notitade hen guila hanki jamma guila saga minuit kay pawɗo walla 1h tawi ɓe mbawi yettade on nokku gam yidde kay ittude camion o kay e dow ngollon lawol beele kay uddidde lawol ngol e saaha golle mabɓe noon ɓe erinoma dendagal ummotoɓe Mbour gam yaade toon to Dakar nde mbawa tigui suɓade lawol kiɗgol ngol woni route nationale numéro 1 mbasa rewde e mbasa rewde tigui auto route à péage ha golle ɗe mbawa tigui gasde hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Tambacounda biteɗo Souleymane Diallo yaada ko duuɓi 26 ko kañum de nanga o ñawama taƴanama noon duuɓi 2 e kaso tawi kadi ko ferme ko tribunal ɗon de grande instance mo Tambacounda ko kañuma ñawimo o ñawirina noon ko wiyete attentat à la pudeur woni tigui wadde gueɗe ɗe jaadani e diine jaadani e aada saabu kay o yinno tigui ko yande ƴeɓade tagui o yinno ko yarde café kay walla mbiyen ƴeɓade joom suudu mawni ko joom suudu mawni ko tawi ko joom suudu mum lembel o kañum tigui o yinno ƴeɓade ɗum noon waɗi tigui ko sanga 4h du matin e saaha kay mawniraɗo o yontano to suudu debbo mum jeewoto kanko toon tigui o sanga 4h o moykini kay ha e nder suudu debbo lembel o gam yidde yande mum nden o memi suka debbo o ko ɗon wulli gulaɗi cattude no fewi yimɓe notiti mum kanko gorko o noon nde o nani ɗin gulaɗi ko ɗon tigui o wadde damala ida to nder suudu joom suudu makko lembel o tawi toon tigui miñi ko gorko o teeɓi ɗum waɗi haala mawka no fewi haaɓe portude en ha felliti portude on plainte on noon fat caggal nde porta plainte kay caggal nde porta plainte procureur namdima kay o ñawama procureur noon namdima nde o sakate kay nde o taƴante duuɓi 2 e nder kaso ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal tawateɗo tourné mum tawi ko tourné économique e nder région de Kolda e nder tourné makko noon miijo arinima kay yettade to wuuro witego Madina Yoro Fulat nokku biteɗo ñamminga addimo toon noon ko yidde kay yettinde duwawuji makko caggal jaltugol aduna gonnoɗo maire Chérif Mamadou Lamine Boye jaltuɗo aduna kay to hôpital mo Kolda ko kanko kadi kanko gonnoɗo maire o noon kanko kadi wonno hoorejo fedde maire uji département o ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen toon to wuuro teddugo Madina Gounass tawaten toon ko musidɗo men correspondant men Amadou Samba Lo a salminama a juuram. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dennagal bandiraɓe Weltare TV weltade ɓiɓe fulɓe andidema Ghali Abouba kawruji men ɗo e Daka Madina Gounass eɗen gandi Daka ko waɗata Daka 75 ko Daka fuɗɗi noon dennagal juuɓe kala dennagal bandiraɓe gila Daka o jooɗi ha oɗo saaha
julɓe ene ngara enen juppone moƴƴe nder Daka o alhamdulillah min kala Daka mo gardaki ne heewi tefteɓe machallah haali Aboubane keeɓi kabaru wonde ceerno Amadou Tidiane Ka Heydi machallah yettima Daka o non ga ceerno Saydou Nourou Ba Patagal komi kana e lawol ngam yettade Daka Amadou Gounass haali Abouba o dumana kala eɗe mbaɗi illuji men e nder Dakaji ɗe en jettima Dakaji kewɗi Daka ndulumaji Daka Salabde Sall en jettimaɓe en jewtude e mawɓe kadi Daka Matam Daka Sadel Daka Wuro Sidi en tawi ɗum e ganduɗa ko ceerno Abdoul Wahab Sall kadi Daka Guidiloñ alhamdulillah Dakaji keewi Daka Gole ɗi fof en jettimaɓe en jewtude kono hen kala hen Daka mo garɗa kala heɓe jewtide am mbiyatma ɗum ɗo ko gila e jinnaɓe maɓe ɗo fuɗɗi ɓay jinnaɓe ɓe nen gila mo Seydou gonduno en garat Daka ha oɗo saaha jinnaɓe jalti aduna kamen kadi mbato jokkude nden moƴƴere nden no fiyama Daka tan haali hoɗum ko lulde wonde lele lunno ko lulde nden telden ndewen Allah jekken enɗam janggen ɓuɗana birden wadde noon ɗum ɗo ko hunde mawde machallah Daka kañum kala garɗo inchallah yiyana hoore muɗum on sikki ala kala mo woodi sen selli artat nde wonno hunde ganduɗa wadde fayida sanne haali Abouba ɓuuren hawnade ene potta e mawɓe hewɓe jiwten mabɓe taw hen goto kam Daka gajoɓe wiyete ko ceerno Mamadou Houley mo ganduɗa ko duuɓi 49 yarata kono wi kamɓe kala hitande Daka sene woodi sen selli koko arata mbidamon holko yiya Daka ko yiya Daka ɗum ko Allah tan andi wawa ɗum haalde wadde noon mawɓe nayeɓe tokosɓe nanɗo sukaɓe tokosɓe e nayeɓe kala gara Daka kala mo mbiɗa wiyamna kañum de ko yiiɗo e Daka ko kañum sene woodi sen selli hitande fof arata alhamdulillah almina haali Abouba sallahu min jetto Daka mo ganduɗa ko mutannaɓe woni Daka haali Abouba en fof min jetto Daka jaɓe sallahu no jaaɓi inchallah mbawen yewtima e yiideɓe haali Abouba musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounass feere weltare TV weltare ɗum fuɗɗo andudinma haali Abouba ama Samba Lo golle ma jooɗi peewi Daka Madina Gounass kala jaaɗo yiɗi tigui ko lawol gongol yiɗi kadi ko ruttade kala kadi mo yahano ene ñaagui Allah kay beele Allah ne wawa nawde ɗum toon hano hannirte eɗen ñaago Allah tan nde Allah jurnata balɗe ceerno lowa hen cellal duumigal allahumma amina habaruji men ɗemgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Ahmadou Tijani Ba to Madina Gounass to leydi Mali paaɗen to leydi Mali remoɓe maaro ɓe leydi Mali le maaro tawi ko maaro indira leydi Mali tagui e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui wonde kay caggal nde ɓe donkuno e wawde yeeyde stock mabɓe maaro ko ɓe ndemi ko laamu ngu noon ƴetti feere gam yidde sembindeɓe walludeɓe kay ha maaro ko wawa tigui rewde lawol hano hannirta ni ɗum noon ko indira jonde sakkitide jooɗade tawi jonde jagorde laamu ngu ƴetti pellital sodde dendagal stock koɓe jogui e maaro ko kala laamu ngu sotta ɗum ha laaɓa e juuɗe mabɓe ɓe mbawa tigui sertude e kon maaro laamu ngu noon kañum ne daro wawde yettude e maaro ngo tawi ko population yette e maaro ko beele kay tawa kadi ko piriji cemmorɗi no feewi bawɗi hejje e neɗɗo kala laamu leydi Mali noon woni état leydi Mali holliri tigui wonde maɓe cooda stock o noon ene qiime ha nogas e jeegom ujunere ne fawi capantati tonnes woni 26 030 tonnes tawi ko maaro rema ko e nder leydi he laamu ngu ma sod oɗo stock kala ha laaɓa ɓe jeeyata ɗum e nder leydi he ɓe jeeyata ɗum population tawi ko cogguji laamu ngu ɗon holliri ala ko waɗi ndeɗo feere so wona kay yidde ɗoftude sembinde remoɓeɓe ha mbawa tigui remde jogade softede remde maaro heew kono feewi beele tigui saabu kay ko rema tan wawi ustude waytude leydi ndi e tigui e tampere e heegue hano hannirta ni ɓe kolliri noon eta Mali noon holliri tigui wonde kay ma wadde e ɓeɗo witeɓe OPAM woni office des produits agricole du Mali mbaɓe mbadde mum ko wiyete subvention on subvention noon ko ballal kay financiére bawgal kay tambade guila e coggu e coggu maaro ko e transport guila e coggu e transport e distribution marchandise uji demeteɗi e nder leydi he kala ɓe kolliri noon ndeɗo feere noon ina waɗi tigui ɓuure tati taw ko mantiniɗe ɓuural gadnal kay ko ɗum ɗo kay ma wallu kadi ma waɗ encouragé dendagal remoɓe e nder leydi he kala ɓuural ɗiɗoɓal ngal ma ɗum waɗ kay ma ɗum ɓeydi ko wiyete pouvoir d'achat woni tigui newnana population hebde kay e sodde gueɗe ñameteɗe tawi ko ɓurɗe hatojinede tawi kadi ko cogguji bebɗi no feewi ɓuural tataɓal ngal noon ma ɗum saaba kay ko wiyete stabilité du marché e anticipude kadi ko fati période de soudure woni saaha ceeɗuji wa saaha kay gueɗe kewɗe ɓuurde kewde mankude kay ma laamu ngu waw andude kay stock ko jogui waɗa assurance ko fati tigui goɗgol stock mo jogui e gueɗe demeteɗe ñameteɗe e nder leydi hen ha joni habaruji men nder leydi Mali keɗoɗen jeeyen ha toon to leegal bite
biyetengal Kizambougou commissariat de police non mo Kizambougou e gardugol commissaire principal biteɗo Jibril Nyambele ɓe mbaɗino tigui teɓande mawde no fewi ñande nogas lewru avril gonden ɗum ɗum nan ɓe teeɓino noon ko sagataɓe ɗiɗo ɓena sagataɓe ɗiɗo noon tawi ko dartornoɓe wadde trafic drogue ɓe tawrama trafic drogue ɓe tawrama kadi hen goto tawrama ko witede zarma affe woni petelaji hen goto noon nanggano ko sangal 7 heures ñande nogas nde sangal 7 heures subaka o nangga tigui omo wiye NC omo yaara duuɓi 34 o tawrama omo jogui morle nogas tawi ko drogue noon wi kadi on ñalawma ñande nogas nde sangal 13 heures woni 1 heure ñalawma kadi ɓe teeɓi sagata gorko goɗɗo to nokku biteɗo bagadaji on inde mum ko AS mo yaara duuɓi 40 on noon ɓe tawri ɗum kene jogui colis eɓe udditi colis o ɓe tawi hen ko pistoleji 4 tawi ko pistoleji artisanaux amélioré kañuma goni hen kadiɗo kala noon mbattama e juuɗe justice leydi ndi enquête noon nana jokki e mabɓe beele kayine wawa teɓede dendagal complice aji mabɓe ha joni ko gendi Mali keɗoɗen majjaji Mali woni jaadiyankoɓe Mali e jahileli leydi Mali kalen to e sunare mawde no fewi guila alkamisa hanki o jaltugol aduna Mamadou Diadje Sako o ɓurno lollide noon ko saxe tigui o ɓuuri lollide ko alkamisa hanki nogas e tati lewru avril o hoote joomi ko e oɗo saaha kala noon o wonano celluɗo wono tigui koye sippirde oɗo rafi tawi ko rafi jooɓiɗomo ko neɗɗo noon belɗo dande no fewi jiiɗaɗo korsinaɗo e nder leydi Mali ha tengti e nder janderi leydi Mali kala jande moon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene facca sunare e dendagal kureji makko e dendagal médiaji leydi Mali kala den mbiyatande Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mali keɗen alkamisa hanki nogas e tati lewru avril hitande ujunnaje 2026 laamu leydi Mali woni tawi koye ministére mabɓe kalfinare ko fate ya gara autoji e des infrastructures o ɓayyini cimtol tawi on ngol cimtol on ko bilan accident ji baɗɗi kay tawi ko accident ji laaɓi baɗɗi e nder hitande 2025 woni hitande rawane nde e nder leydi Mali ɓe kolliri noon e nder hitande 2025 woni hitande mayne nde teskama ujunnaje 7 e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho ujunnaje 7 e temedde jeegom capanɗe jeenayyi e goho woni 7691 accident ko ɗum tigui woni ko windita tinaɗi binditama e nder leydi Mali e nder ɗiɗon accident ji noon ɗum saabima kay ha ujunnaje 7 temedde 7 capanɗe jeegom e tato neɗɗo woni 8863 neɗɗo mbawi tigui gagnade hen e nder ɗin accident ji kadi ɓe kolliri temedde jeegom e capanɗe nayo e jeetato neɗɗo woni mbasi hen pittali men so yorondirama noon e hitande 2024 teskama tigui hitande 2025 nde ɓuuri musde to banggue wasɓe pittali men e nder ɗin accident ji saabu ɓeydima kene guime ha 4,99% ko maayi e nder ɗiɗon accident ji ha joni ko gendi Mali keɗoɗen l' état major général des armées leydi Mali ɓe ɓayini communiqué ko fate golle fama woni forces armées malienne ɓe golli kay tawi ko opération pattam le miijo moɓe mbaɗi alkamisa hanki nogas e tati lewru avril to nord ouest woni tigui ɗo banggue rewɓaɗo hirnangue wuuro witego Djoura tawatego e nder région des Mopti ɓe kolliri noon e nder opération fama yoɓima pittali kene wona capanɗe jeegom jihadiste ɓe bonnaniɓe kadi dendagal base uji mabɓe kadi toɓe konno toɓe mbaɗanno entraînement kala ɓe bonnaniɓe kadi matériel kewɗo no fewi hono no holliri bilan l' état major général des armées mo leydi ndi koto leydi Togo paaɗen jagorgal leydi France kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères mo leydi France biteɗo Jean Noël Barrot o yettima alkamisa hanki nogas e tati lewru avril to Lomé lamorgo leydi Togo ko hikka noon watti duuɓi sappo ko hay ministre goto Frayse Nadio waɗani gillu mum tawi ko gillu officiel e nder leydi Togo o tawi noon ari jaɓɓade mo to bowallade diwoje tigui ngala to Lomé o tawi ne ari jaɓɓademo hono conseil hoorejo conseil leydi ndi biteɗo Fora Gnassingbé kañum tigui ari jaɓɓademo hano hannirtini subaka alkamisa hande o ɓe joddima tête à tête ɓe kuccodiri ɓe jewtidi ko heewi kay ko fate jokkodiral moƴƴal kay yidde ɓamtude kadi ko fate jokkodiral to banggue diplomatie hakkude leyɗele ɗiɗi koto gendi Côte d'Ivoire paaden rewɓe ɗiɗo so wiɓe jeeyaɓe kay e landa dawrugol ko landa ka Laurent Gbagbo ardi nangganoɓe kay ne coka guila octobre 2025 ɓe goppitama alkamisa hanki nogas e tati lewru avril PPA CI ko landa Laurent Gbagbo ardi ka ɓe
kolliri weltare mabɓe no feewi e ngal ɗo goppitgol ɓe erima laamu kadi nde woppitta dendagal yimɓe mabɓe nangganoɓe kay yimɓe mabɓe nangganoɓe oɗo saaha joni ne keddi e nder ɗiɗon kasoji komɓe noon kamɓe nangganoɓe kala koɓe capantati e jeeɗiɗo neɗɗo hakkude debbo e gorko nanggano e nder ɓen capanɗe tato e jeeɗiɗo hen tawi ɓe nanguirno ko seppoji ɓe mbanno kay hollirde ɓe jaadani ko fati 4e mandat mo Alassane Dramane Ouattara ƴamanno e nder ɓen capantato e jeeɗiɗo hen tato ko rewɓe sowiɓe ɓe rewɓe sowi tato sowiɓe noon hen ɗiɗo goppitama ene heddi debbo goto ma cowiɗo heddi nder kaso yimɓe lamdaka noon ɓe erima laamu ngu nde woppiti dendagal nangaɓe ha tengti noon e on debbo koriɗo ha joni ko leydi sen ummima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Tchad paɗen Mahamadou Idrissa Déby ko hoorejo leydi Tchad omo tawe jillu makko tawi ko jillu cehlagal jillu gollal to Alger lamorgo leydi Algérie o joddima e sehil makko nando makko hoorejo leydi Algérie ɓe cifidiri ɓe jewtidi ko heewi ɓe cifodiri kadi accordaji kewɗi no feewi ko ɓuuri tengtude noon e ɗiɗon accordaji ɗiɓe cifodiri koko fati fanno hydrocarbure e on fannu noon société leydi Algérie biteɗo Sonatras nana tigui ɓe kolliri tigui jaaɓi tigui ene walla leydi Tchad kay no wawiri kay wadde afirde ko wiyete raffinerie tawi ko raffinerie pétrole e nder leydi Tchad on raffinerie noon so tawi golle ɗe gasi kala ñalawma ene wawi kay siggade fodde ujunnaje nogas barigal pétrole kala ñalawma koto leydi Afrique du Sud paɗena hono gonnoɗo chef de police mo leydi Afrique du Sud o ittama e golle makko alkamisa hanki o tuma noon ko mbuñaari kewɗi no feewi omo wiye Massi Mola ko ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi ittimo ha laaɓi e golle makko waɗama tigui ko wiyete suspendi o yowma e golle makko oɗo saaha kay ha enquête aji ɗi gasa habaruji men demgal Pulaar takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tijani Kane ha to galle ceerno Mama Cissé to Fondu ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawdi Wurnayi ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbaye ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeri koto leydi koto Guerra Moyen Orient alkamisa hankino gas tati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom hoorejo dowlaji tentude Amérique on woni Donald Trump tigui holliriɗo tigui Trump holliri tigui wonde kay o ɓeydi ko wiyete cessez-le-feu woni dartinde koy ko fiyande tawi ko e jonte tati noon ɗum nden fiyande noon ko hakkude leydi Israël e leydi Liban caggal kay nde ɓamti ko wiyete kaldigal hakkude mabɓe ngal kaldigal noon waɗata koto Washington toon to dowlaji tentude Amérique caggal nde o haali ɗin konngudi ɓooyani tan leydi Israël waɗi bombardement ji musno feewi to banggue worgo leydi Liban ɗum ko aljuma hande o waɗi yimɓe tato wasɓe hen yimɓe tigui waɗi tigui yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men ha joni noon kanko ha joni noon siftinɗon ha joni nokku biteɗo Detroit Dormuz noon ha joni oɗo saaha joni koko uddi Donald Trump noon holliri kay ine ɗamini tan ma kaldigal hakkude mabɓe e leydi Iran ma ɓamtu kono de o haalani mande kay ɗum laatoto aljuma hande o ɗon teskama hono chef de la diplomatie mo leydi Iran omo tijja tigui to nokku bite wuuro wiyetego Islamabad kañum woni lamorgo leydi Pakistan koto leydi Turquie paade nan enquête ko fati kay e majjidgol woni disparition oɗo suka étudiante debbo biyetenoɗo Gustine Doku ina jokki ha joni kay ko suka debbo noon jangganoɗo to université mo Monzour e nder hakkude e nder région mo Tinseli e hakkude leydi ndi majjuɗo kay guila ñande 2 lewru janvier hitande ujunnaje 2 woni guila 5 janvier 2020 tawi ha ɗo noon o yitaka goski makko yitaka enquête o noon kala saaha kay ene wulne jaw e nder oɗo enquête noon e nder ndeɗo yontere wotere kay fodde sappo e ɗiɗo neɗɗo mbawi tigui nanggama e nder enquête cokama hen e nder ɓe nanggaɓe noon en tawi hen gonnoɗo région oɗon gouverneur to suka debbo o majjuno musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon seydi moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue net heɓosoje ko miñumen seydi men Saydou Abouba so tawi ko toon to wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo yo jaam Allah jogomi jogo on.